علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Aayeeje ɗen ko ɗo darnunoo en, ko lannoode o qissa yimɓe Annabi Luut, alayhi salam. Aayeeje ɗen sifanike en ɗo yimɓe Annabi Nuuh. Kamɓe e Nuuh, ko ɓe cippiri kon, ɓe yangi haa ɓe fenni, ɓe yeddi, ɓe towniti, Allah halki ɓe. Aayeeje ɗen sifani en kadi yimɓe Annabi Huud. Ɓaawo Annabi Huudu ari inni yo ɓe rew Allah gooto, ɓe inni, "An ko a fenoowo. Bal an," ɓe sifii mo sifaaji hawniiɗi. Ɗon kadi ɓe gerdi, ko woni al aqibatu lil muttaqin, kamɓe fennunooɓe ɓen, Allah halki ɓe, o dandi Huud e yimɓe gomɗinooɓe Huudu ɓen. Ɗe sifani en fii yimɓe Annabi Saalih. Ɓaawo Annabi Saalih ari yewtii ɓe, ɓe sali, ɓe inni jooni yo addan ɓe maande ko hollata wonde ko Allah neli mo. Ɓe addi, ɓe ɗaɓɓi ko welaa heɓude, yo ngelooba yaltu e nder hayre maa e nder fello, hara no wondi e ɓikkun, ɓe ɓira, ɓe yara. Kono huunde ko sattani Allah alaa. Allah waɗi ɗum, kono kadi haɗaali ɓe yeddi, ɓe wari ngelooba ma. Allah halki ɓe. Aayeeje ɗen sifani en fii yimɓe Annabi Luut. On kadi, o yeetino yimɓe maɓɓe ɓen yo ɓe accu waggol bonki. Wota gorko ar hunta haaju muuɗum e gorko. Yo waɗe no Allah walliniri non, ko hakkunde gorko e debbo. Ɓe inni mo ko o feetuɗo. Ɓe sali, ɓe yeddi, Allah halki ɓe. Ko ɗii ɗoo qissaaji, aayeeje ɗe attiɗen janngude ɗen, ko ɗum ɗoo aayeeje ɗen sifi fii ɓee ɗoo. Ɗum ɗoo ko honɗum enen heɓeten nafoore e mum, en tawanooka fewndo ko ɓee waɗaa ɗum. Kono pellet ɗum waɗi. En anndi jaka enen nafoore nden ko yen ƴoƴu e maɓɓe. Ko woni ƴoƴuɗo? Ko waajitorɗo ko yani e goɗɗo goo taw ado hewtugol e hoore muuɗum. Kono banu Aadama no heewi ka sattini, waɗi cattum beyi. Inna no ɓen, ɓe anndaano no gerdetee. Ko ɗum wasi, so a yii ɓe nanngike, kamɓe ɓe waɗaano nii, ɓe wattiraano nii. Yi'a wonɓe ka wonɗaa ɗon, ko honno ɗum feƴƴiri, tawa an kadi hiɗa wattude ko ɓe wannoo kon e bone. Idan haray ko yen waajitor, annden jaka ko woni malaaɗo, ko jaɓuɗo ko waajaa kon. Si nulaaɓe ɓen arii waajike on tigi, maa lontiiɓe nulaaɓe ɓen yewtii on tigi ko nulaaɓe ɓen yewtunoo yimɓe mum ɓen kon, on tigi jaɓa, o nana, o gollitira. O acca bonki kin, o acca yeddugol Allah. Si naa ɗum, battane ɗen ko nii kadi goy wa'ata. Imma Allah yaccina lettugol on tigi ka aduna ga, maa ɗum o muññanoo mo ɗon. Hara o lettiraali mo e lette sifa ko ɓeya lettanoo kon ka aduna ga, kono say o maayo o tawoy Allah wo, haray kanko e ɓuttuɓe waynondiri. Aha, jooni no heddii qissa gooto heewuɗo fillitaade e Alqur'aana on, fense fensenno kadi ko ɗum ɗo sappi tun addi jumla. Ɗum ko hakkunde Annabi Muusa alayhi salam e Fir'awn. O wi ɗo, "Walaqad jaa, wallahi arino." Ko goonga arino, aala Fir'auna e yimɓe Fir'auna ɓen, ɓeygure Fir'auna nden, gorol Fir'auna ngol, musidal Fir'auna ngal, arino e maɓɓe an nudhuru, waajuuji ma waajotooɓe. Ɓen arino, wallahi na sikke. O addi ɗo aal Fir'aun. O innal tun, "Walaqad jaa Fir'auna an-nudhur." Ko fi honɗum? Fir'auna no boni haa ka bonki hatti ɗon. Kono ko yimɓe makko ɓen wallimo no o bonira. Ko ɓen bewnimo, ko ɓen townimo, ko ɓen holli wonde kanko ko o wi wono gasa. Wi ko enen on. Ko ɗum waɗi, ko kala fokkutu faalaɗo yeddude Fir'auna ko kamɓe sakkotomo. He? Ko o faala yeddude, a faala wonde contre lanɗo on? Awa a gaynaali. Jooni noon, Allah subhanahu wa ta'ala o sappi ɗo wonde waaju ngun wona Fir'auna tun aranno, ko kamɓe on fuu, sabu entourage makko on no jeyano e bonnoɓe haa feƴƴiti wano Haamaana ari en. O wi ari e yimɓe Fir'auna ɓen, aal e ahlu no ɓattondiri. Fii kara ko aal, wi woɓɓe inni ko aal ɓuri yaajude e di ahlu. Fof ko musidal, ko ɓeynguure, ko bolonda. Yimɓe Fir'auna ɓen kadi waajuuji arino. Annabi Muusa e Annabi Haarun arno waajiiɓe, rentini ɓe, wi yo ɓe rew Allah. Fir'auna wona o Allah few, ko o neɗɗo, ko o tagaaɗo, ko o wurɗo, ko o maayayɗo. Kono honno wonno jaabawol ngol? "Fa kaddabu", ɓe fenni, "bi ayatina", aayeji amen ɗen, maandeji amen ɗin, dalilji amen ɗin, shariyaaji amen ɗin, kulli haa ɗi fow. Ɓe jaɓaali goɗɗum ko ɓe acci goɗɗum. Ko fow ɓe sali. Ɗen anndi Allah okkono mo maandeji jeenayi, tisa ayatin bayyinat. Kala mu'jiza arɗo wo arɗo, ɓe aanida e hoore maɓɓe maapo ɓe tawa ɗum ɗo hejata e maɓɓe. Ɓe inna Muusa, jooni ko ni watten torano men jeyɗo ma on, o itta ɗum ɗo. So itti tun, men jokkete, men gomɗinten, ɗum probléme ala. Hay ɓe inata torano men jeyɗo, torano en jeyɗo en on. Ko, "Udu lana rabbaka." Ɓe jaɓaali kamɓe wonde ko Allah woni jeyɗo ɓe koy. Torano men jeyɗo ma on. "La in kashafa anna durra, lanu'minanna laka." Si o itti tun ko min o probléme ɗo, si ɗum ɗo solution heɓike tun, min jaɓay, min gomɗinay. Annabi Muusa o toro Allah, Allah itta. Ɓe yilto ka ɓe wonno ɗon kadi, ɓe na, non, non, ɗo, jooni haray haa yeeso. Ara kadi. Ɓe fenni, on o wi, "Kaddabu bi ayatina kulliha." Ɓe yeddi aayeji amen ɗen fop majje. Ɓaawo noon ɓe yeddi fow. Allah wi, "Fa akhadnahum", men nangi ɓe. Men nangiri ɓe akhdha azizin, nangande tedduɗo, tiiɗuɗo, mawɗo, haɗitiiɗo, jon doole, muqtadirin, hattanɗo, jom mbawdi. Aziz, ko tedduɗo, ko waawɗo defandude hoore mum, haa to ngina e walliteede. Muqtadir nal iqtidar, waawɗo, jogiiɗo mbawdi, jogiiɗo kattanɗe, mo ronka hay huunde. Men nangi mo nangan, men nangi ɓe nangande, nangande waawuɗo. Ɓay lette ɗen ari, ɓe tawi, "He, ɗum ɗo wona yo tofolo ni wo." Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala o feccu maayo ngon e hakkunde. Ma woniri ga, ɗa ma woniri ga. "Kullu firqin ka tawdil azim." Sengo be tawi no pelle njane a tiggitoto haa kufune sola. Allah wi Muusa e yimɓe mum ɓe yahi, naate. Ɓe yolli. Ɓe lumboyi, ɓe fop. Firawna e konu mum ari, "E, ayi maayo no fecci." haan ka ndanka, kono mahi. Ale! Ɓe unti. Sakkitiiɗo e maɓɓe on no untaade, sakkitiiɗo e yimɓe Annabi Muusa ɓen no ƴawde. Lawi maayo ngon waɗu ko woowi ko. Hiɓɓondiri. Ɓe fof ɓe yooli. Hannde o ko weli. A yiigol gaño ma no lettoo. Tampinnooɗo ma, lettunooɗo ma, sonjuɗo ma, yiyaa o no gerda e lette. Hara ɗa dari, ɗa gaɗa, ɗa jala. Wallaahi, no moƴƴi, no weli. Allah wi, "Men nangi ɓe nangande jon doole, waawuɗo." Ɓee ɗoo kadi ko ɗum wonno battane mum. Ɓee ɗoo lintaaɓe fuu, sifa muuɗum, yimɓe Qurayshiyankooɓe yeddunooɓe Nelaaɗo ɓen, hiɓe anndunoo ɗum. Ɓe naniino innde. Bal nokkeeli goo, ɓe rewi wano Madaa'inu Saalih, ka yimɓe Annabi Saalihu ɓen, woɗɗondira e Madiina, ɓe rewan ɗon, ɓe rewta nde ɓe yaha Shaami, wonde ko ɗon woni laawol maɓɓe ngol. "Wa innakum latamurruna alayhim musbihin wa bil layl, afala ta'qilun?" Allah wi ɓe ɗo non, "Akuffarukum," e ko ɓe heeferɓe mon ɗo, Abu Jahali en, Abu Lahabi en, Umayya en, Shayba en, ko ɓee ɗo khayrun ɓuri moƴƴude min ulaikum, edi ɓee to mo'on, edi yimɓe Annabi Nuh, yimɓe Annabi Hud, e yimɓe Annabi Salih, e Fir'auna, yimɓe Fir'auna en, e yimɓe Annabi Lut, e ɓe, e ɓe, e ɓe, ko ɓe heeferɓe ɗo no, ɓee ɗo heeferɓe mon ɓen ɗo no tiiɗi ɓuri ɓen, no armi ɓuri ɓen, no jogii arsike ɓuri ɓen, no waawi dandude hoore mum ɓuri ɓen, no mari ka hoɗi ɓuri ɓen. Ko imma landal ngal wona landal jalkutugol ma landal qirragol. Ene, ko ɓee ɗo ɓuri moƴƴude, ma ɗum kere ko ɓee ɗo ɓuri moƴƴude. Kere ko ɓee heeferɓe mon ɗo ɓuri moƴƴude ɓee to. Wona ɓe ɓuraa ɓe few. Am lakum, kaa no woodani on onon, bara'atun, dandagol, hisugol, fi zuburi, ka ɗereeli. Kaa no winda onon, hi on windana wonde onon on daɗi. Bara'atun ko dandegol, ko hisugol, ko wonde huunde watta ɗum. Kaa no woodi e defte cippinanooɗe ɗen, wonde no winda ton onon ɗo, onon heeferɓe Makka ɗo, ma heeferɓe ɓen ka mofte Nelaaɗo, onon ɗo kan on daɗi, on lette ko heɓunoo ɓee to kon, onon on soovaama e ɗen lette ɗon. Ɗon mari ɗum ka windi, woɓɓe az-zubur ɗo ko faanda ko ka Lawhil Mahfuz. Ka on tiggitinda ɗon ka Lawhil Mahfuz, tawa ɗon no windi ton onon ko heɓunoo ɓeya kon heɓata on. Woɓɓe inni az-zubur ɗo ko faanda ko defte cippinano ɗen, no ko windi ka Tawreeta, ma ka Linjiila, ma ka Suhufu Ibrahim, ma ka Zabur Daawuda, wonde onon heeferɓe salaniiɓe Nelaaɗo ɓen, onon on lettataake wano ɓe ɗi moftaali salinooɗi, salanii Nelaaɓe mum ɓe no lettiranoo non, no jogii on garanti. Woɓɓe wi, az-zubur ko faandaa ɗo, ko ɓe malaykaaɓe wonduɓe e mooɗon, ko ɓe windata kon, wonɗo ka nano e wonɗo ka ñaamo, e arooɓe lontoda wondoɓe mon on tigi jemma, wondoɓe on tigi ñalorma. Ɓee ɗo ko ɓe windata kon ka dossierji journalier ñande o ñandeeji ɗin. No on yii ton no windi ton wonde haray onon on daɗi. Bi maana, no woodi ka cippuɗon, haa onon hiɗon yeddude o Nelaaɗo mooɗon. E oɗo hiɗon anndi yeddunooɓe nulaaɓe feƴƴuɓe ɓen, ɓen ɓe halkano, onon bi maana yo jogii dari onon o alaa problème ne. O ko faayre. Am yaquluna, kaa hiɓe wi'a, nahnu, menen, jami'un, ko men dental, muntasirun, foolowal. Menen, na men samakalaaɓe. Meɗen wondi e kaari en, kaari en, kaari en. Menen ɗo, hey, mo men nanngondiri wo. Kaa ko ɗum ɓe woni e wiide. Hari ko khitab, aroyi damir ghaib. Alqur'ana ko noon wonde, tawa no yewtira wa fewtondiraaɗo, nde wotere yewtira wa mo alaa ɗon. Kaa ko ɗum ɓe woni e wiide, si ɓe jooɗike, ɓe na he ngu mbatu men ɗo enen. Enen ko en foolooɓe, intasara, ko foolugol, ko, yani, heɓugol victoire. Kaa ko ɗum ɓe wiyata ɓay jooni hiɓe ɗuuɗi, ɓe jogii laamu, ɓe jogii teddule, ɓe jogii aalaaji, ɓe na menen no, menen men hulata, ko waajeteeɗo inne men lettete, men lettete, o, menen na men samakalaaɓe. Kaa ko ɗum ɓe woni e wiide. Awa, si ko ɗum, sayuhzamul jam'u, dental ngal, ngal fooloyte. No e riwaya goɗɗo goo mo wona Sabi'iya, Ruways mo filli, no janngiri, "Sanahzimul jam'a wa tuwalluna dubur." No qira'a Sabi'iya on, koko ɗo woni qira'atul amma, "Sayuhzamul jam'u", ngal dental ɗo, ngi jama wi mon ɗo, ngi fooloyte, ngi jogori foolegol. "Wa yuwalluna dubura", ɓe huccitira balbe, ɓe waɗa paɗe, ɓe hucca. "Walla duburahu." Mo dogi hucci, ko boɓi makko ɗin yiyete ɓaawo ga. Ɓe dogay, tawa ko boɓi ɗin, ko ɗin haynete. Si wi'oyi kutup, ko ɗon, ko ɗum sakkitoto. Sahabaajo goo, o wi, o aaya, mi nannoyi mo jannge Makka. Kono hari mi faamaali mo. Ko honto mi faami mo tigi ka pratique? O wi, "Ra'aytuna, aw ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi ala ma'i Badrin. Wa qad ja'at jumu'u Qurayshin. Faltahamati sufufu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun fi khaymatihi rafi'un yadayhi yad'u Allah. Allahumma inna hadhihi Quraysh qad ja'at tuhadduka wa tuhaddu rasulaka wa tatabakhtaru bi khayliha, bi atadiha, tatahaddaka. Allahumma ahzumhum." Summa qal, "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur." Summa iltahamati sufuf wa ghalaba al muslimuna al kuffar fa wallaw adbarahum fa ra'aytuhum yafirrun. Aha. "Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur." Mi anndi ɗon tigi tigi firo aaya on. Anndi wonde ko tuma yiɗa ko aaya on tindinta kon tigi no waɗa. Na eyo, jaka ko kañum ni. Naam, ɗo, ɗum ɗon woni fuɗɗoore nden. Kuffar Quraysh, fuɗɗegol foolegol ɓe ko ñande Badr. Ko ɗon Allah fuɗɗi ɓe jarribaade, anndina ɓe wonde doole ko ɓe hoolori kon, doole Allah no ɓuri ɗum. Hari hiɓe felliti, Muhammad e wondiɓe mum ko hifnatu. Ani ɓe inna ko akalatu jazurin, ko beru hiraande ngelooba. Yani, si ɓe hirsi ngelooba, ɓe ñaami ko beru ɗum ɗon, ɓe ɗuuɗa ɓuri ɗum. Ɓaawo noon ɓe nanngondiroyi Badr. Kamɓe heeferɓe hiɓe yoni wuluure, ɓe manki wuluure seeɗa. Ɓeeɗa ko 300 e seeɗa. Ɓeeɗa yaltaano fii gere. Ko ɓe yaltunoo ko sakkoyagol seteeɓe, njulaaɓe, jogiiɓe jawle maɓɓe ɗen. Ɓe ndaara si ɓe hettay ɗon seeɗa. Ɓayi yimɓe Makka ɓe raɗike, ɓe yaltiniiɓe, ɓe mo ɓe rondi beru ko heƴata e, ko balawal rondoto e ko hoore rondoto, ko ɗum ɓe yaadi e mum. Jawle ɗen fof, ɓe acci ɗe Makka, ɓe ya ƴetti fof. Ɓe inni gasi, jooni noon en nanii ɓe immini woɓɓe ɗo ko yaha taƴana ɓe marchandise. Jooni sakko ɗen ɓe ɗo, sen hendike ɗum ɗon, haray en heɓi fuɗɗoode seeɗa e jawle men ɗen. Ni al-zafru bil haqq. Ɓe eɓɓuno ka yahugol fewndo tawi hari ko kaalisi espèce ɓe ya jogii. Kono ɗon ɓe tarti, ɓe rewi dow, ɓe laawoyi fes, ɓe anndugol fii maɓɓe tawi ɓe lumboyi, ɓe inni gasi ka rewtugol. Ɓe yalti, ɓay ɓe anndi, ɓe ɓattike, ɓe heɓi akhbaarji wonde no ɓe woni arde non hiɓe anndude. Ɓe yahi ɓe sakkoyi. Ko ɓe yalti ko seeɗaaɓe. Na ɗo waynaaki hay buy e maɓɓe. Ɓe jogaaki aalaaji. Jooni non Quraysh ɓe anndi wonde Damdam ibn Amr o dogi, o yeetoyike ɓe. Abu Sufyana imminii mo, yo yaw yeɗɗaaɓe Makka ɓe, Muhammad e jawle maɓɓe ɗen, Muhammad e jawle maɓɓe ɗen. Hop. Ɓe nganndi hay julɗo no yiɗiri jawdi, na firi noon keefeero. Ɓe yaltidi bi kulli ma utu min quwwa, kala ko ɓe mari kon e doole. Ko ɓe wi Muhammad, na ko sikki kon. En ngal men gaynay mo few. Ɓe yaltidi e aalaaji maɓɓe, e sukaaɓe maɓɓe, e pucci, e gelooɗi, e ñaameteeji, e ko famporte, e ko soppirte, e kala ko ɓe mari. Ɓe ari ɓe fotti e ɓeeɗa fayda innocent, ɓe armaaki, ɓe waɗa e huunde. Ko toppu, he, Allahu akbar, tawi ballal Allah ngal ari. Julɓe ɓen tappi ɓe, taho ko ka teeɗondirgol yaltunooɓe ɓen tun tato e tato. Ko ɗon ko ɓe julɓe ɓen huuwi, heeferɓe ɓen ko ɗon ɓe, nana turori horori nani, ɗo ko muraadu. Allah waɗi ɓe tappa sanadidji maɓɓe ɗin ko'e ɗen, 60 ɓen ɗon waraa ɗo. Neeniraaɗe ɗen waraama fayde ko cofo e lutti. 60 kadi nannga. Ɗum wonani ɓe wirtere, woni annde, maapaare. Ɓe inni si aduna on nanani en ɗum ɗo, alaa ka yalten. Ko ɗum ɓe yahi ɓe inni ko watten wo ko watten. Ko yen mooɓindir kala ko marɗen e kala ɓe huuwondirten. Waɗen alliance ji hay regilen ɗum ɗo. Yottoɗen, aduna on fof annda en yottike. Almuhim, yen anndi ko feƴƴeno kadi Uhdi kon. O wi, "Sayuhzamul jam'u", dental ngal, ngal foolete. Jama on, oɗo jama o fooloyte. "Wa yuwalluna dubur", ɓe huccita, ɓe doga. Ɓe holla ɓaawo maɓɓe, boɓi maɓɓe. Ɗum ɗo ko ka aduna ga. "Bali sa'atu maw'iduhum", accu kan wuri, ko darngal ngal ko ton woni fodoore maɓɓe. Tigi tigi on ko ton. Beru laawiiɓe e maɓɓe ɓe, ɓe lettaaka ka aduna ga ɓen, aray darngal no habbii ɓe ɗon, ko ɗon gantar no janno no woni. "Wa sa'atu adha wa amar", darngal ngal ko ngal ɓuri mawnude, adha, dahiya. Ko huunde mawnde, al amru al azim, ko wiyeten kulli, wiyeten ngii, ngii. Yee, ani ngii di'i, ngii ƴiiwo ngi, ngii kulli, ngii laamu wi, ngii fayda, ko hulɓini o ko wiyetee ko ngii. Enen ka haala men ka, ɗum woni adha. Darngal ngal, ko ɗum ɗo kala ko hulɓini, ko mawni e piiji ko rewata e ɓiɗɗo Adama, wonde piiji goo no ara, on tigi wiya ɗum ɗo, haadihi, haadihi, ɗo lanni, ɗum ɗo feƴƴataako, ɗo lumbataako. Yaho yale, on tigi lumboya. He? Mi sikkuno mi maaya, mi sikkuno ɗum ɗo feƴƴata, mi sikkuno. Ko ko wiyata mi sikkuno, fof ko darngal ngal ɓuri mawnude. Ko ɗon woni fen on. Adha, ko darngal ngal ɓuri hulɓinaade, ɓuri tiiɗude, wa amar, ɓuri haaɗude, ma ɓuri dolnude. Mar, en jangino to mar, imma ko mirra, ɗum ko doole, ma mar, ko jokkondirgol, ma mur, ko haaɗugol. Ngol konngol fof, ngol ma, ra, ra. Ngol fira ɗiɗo fof. Darngal ngal no haaɗi, no tiiɗi, no muusi, no hulɓini. Sabu ko piiji ko neɗɗo yi'aali haa hannde ko ɗon, ɗum o yi'ay ɗon. Kulol ko o hulaali haa hannde sifa muɗum hewtay ɗon. Ɓerɗe ɗe yahay haa ɗe faale yaltude. Ɓerɗen ka ko honkata kum bim, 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 no gasa tension o yaha haa hewtoya 1000. O wi'i ko si mi hewti 20, 22, 23 haray toowi, no gasa hewtoya 1000 e goɗɗum. Yahi haa tawi kala ko sowinoo fof jibinay, sabu taƴu reedu ndu. Tawi ɓiɗɗo, neene haajaaka e ɓiɗɗo. Tawi mo hayniɗaa o, mo anndunoɗaa a dogay, pottoɗaa mo few. No hulɓini. O wi'i ko ngal darngal ɗon, ko ngal ɗon habbiiɓe. Innal mujrimina, tabiti wonde ɓe bonɓe, ɓe bakkonɗinɓe, fi dalalin, hiɓe e nder majjere. Yani ɓe ƴetti laawol ngol yarata ka haani toon. Dalla, majjugol. Ɓe majji laawol ngol. Ɓe yiitaali ka daɗal ngal woniri ɗon. Wa su'ur, hiɓe feetere, kaaɗi, tukulooɓe wiyata kaaɗi, haangaaɓe, feetuɓe. Yani ko golle feetuɗo ɓe woni e waɗde. Nayi su'ur, feetugol, si bareeru feeti, ɓe inna kalbu mas'ur. No firta su'ur, yiite, sumugol, sa'ir. Ɗum kadi sa'ara. Sa'ara naara, o huɓɓi yiite nge. Imma hiɓe wayi wa ukkaaɗo e yiite, wona ɗo e sunneede, o anndaa ko woni e gerde. Ma feetuɗo. Ko waɗi ko yeddugol ko haana yeddugol, e hoolagol ko haana hoolaade. Yawma yushabuna, ñande ɓe daasoyte, sahaba ko daasugol, ko pooɗugol sorta. Jooni yaltingol mbuuɗi ka banque, jooni no woodi machine ji nokkeeli goo, a jogii carte, a waɗa e carte ma, on naada ɗon tak tak, winda montant ko faalɗaa kon, mbuuɗi futta ley, ƴettaari. Ɗum wiyetee ko sahb, sahbu nuqud, sahabahu. Sortagol, ono e alliance, no wanno alliance, goɗɗo goo sortoto ɓe inna in sahaba. Si militaire ɓe kadi ari e nokkuure, ɓe woni ɗon haa ɓe tawi ɗon no wuli, ɓe pottike, ɓe retirike, ɓe yahi ɓe inna in sahabu. Ɓe sortike. Min kalimati sahaba. Laalla as-sahab, ɗe duule ko ɗo itta, sey ɗe dillay, ɗe yahay, ɗe sotta. Yawma yushabuna, ñande ɓe daasoyte, finnaari, ka yiite, e yiite ngen, ɓe daasire ala wujuhihim, geese maɓɓe ɗen hara ɓe hippa. Ɓe hippe, ɓe guuse, ɓe daase ka nder yiite. Ɓe wi'ane, "Dhuqu massa saqar." Mette non, meeɗe, ñaame, mettande, memande yiite saqar. Dhuqu massa. Massa saqar ko sunnande, ko lafahat. Ko yiite ngen sunnata kon, wiyetee nge saqar, ko nge sunnata kon, awa mette ɗum non. Ani, ko konngol jalkutugol. Ɓannani goɗɗo ko haaɗi, ayni awa, e nafe no lewñi. Jalku ko aksu mum. Naɓi goɗɗo, a udditi kaso dambuɗe buy, a naadi mo nder ton, woni excellence awa toole ɗo. A watti baafe ɗen a soki. Excellence ndaarinima ɗon, jolɗe haa accitima haynaade. Awa, aray on, ko tooli mon ɗon. Ko ɗum ɓe wi'e non, awa, jooni awa mette non, memande yiite ngen. Allah dandu en. Ɗum ɗo woni battane maɓɓe ɗen, kamɓe heeferɓe ɓen. Si on tigi maydi e keeferaagal, e yeddugol nulaaɓe ɓen, e townditaare, e haɓugol goonga, ko ɗum ɗo woni sakkitoore nden. Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗo, "Inna", no menen, "kulla shay'in", huunde kala huunde, "khalaqnahu", men tagiinde, "bi qadarin", e koddoriye, e eɓɓugol. Qadar, koddoriyee. Bi maana Allah subhanahu wa ta'ala piiji ɗin fof o eɓɓuɗi ado o waɗugol ɗi. Wano anndirɗen non ko heewi kon cuuɗi njani ɗin, étage ji njani ɗin, ingénieur ji on waɗay plan on taho ka kaydi ado fuɗɗegol gollegol ka terrain. Ko ɗum wiyetee qadar. Allah eɓɓino piiji ɗin fuu, kala huunde. O eɓɓay no al qadar al am. Himo eɓɓi taho aduna on, ko ni o moƴƴinirta mo. O waɗay océan ji haa sabakaari. Continent ji haa sabakaari. Ɓiɓɓe Adama ɓen ko haa sabakaari. Ɓee ɗoo ko ɗoo wonata, ɓee ko ɗoo wonata. Cinte ndiyan ɗen ko ɗum ɗoo, henndu ndun ko ɗum ɗoo, foppu o eɓɓa, foppu haa gasa fuu. Ɗum ɗoo woni qadaral am, winndii ɗum ɗoo. Ɓiɓɓe Adama ɓen ko ɓe million haa sabakaari heɓoyta. Non a qadar sanawi, ma umri. E neɗɗo woni ɗo kadi ngurdam makko ɗam fuu, ka woni ka reedu yumma makko ɗon, Allah mine malaikaajo yo waɗ ɗon kadi plan fii ngurdam makko ɗam fuu, ko heɓata kon fuu, e ko heɓata mo kon fuu, e si tawi ko malaaɗo ma si ko malkisaaɗo, ko honde o maayata. Woni al qadru as-sanawi. E nder hitaande nden kadi fuu, lebbi 10 ɗo, sewti ka fuɗɗoode Laylatul Qadri, Allah winday ɗon kadi fuu e nder nde hitaande ɗo, ko ɗum ɗo waɗata. Annon a qadarul yawmi, ñande be ñande kadi ko watta ko. Allahu subhanahu wa ta'ala himo andi piiji ɗin aɗo ɗi woodude. O eɓɓuɗi, non o waɗi ɗi. Ko ɗum waɗi kanko, o faljata. Waɗi ko ko o andi waɗaali taho, ko ɗum o faala waɗde. Waɗortaama, kanko fof haray mo eɓɓani fof, naa ko enen ko yaaten haa nde wotoro ina, ndaari jaka naani, ko nin faalno kono naani. Piiji ɗin fof ko e koddoriyee. O koddoriyee ɗo, masala koddoriyee ko masala mettuɗo fii mo tawata jannguɓe haa yuloyi plafond on yahi dow, no morti e makko, majji fes. Ko waɗi si ko ni ndaarirɗaa, faamu ko faamata ɗon kon, e si ko ni ndaarirɗaa, na gootum. Dalilji goo holli wonde piiji ɗin fof koye koddori e Allah. Dalilji goo holli wonde neɗɗo on kadi ka golle makko, ko o watta kon kanko kadi, ko kanko waɗata. Jooni noon, hiɓɓindirgol ɗin ɗon, ko Allah watta piiji ɗin fof koye koddori Allah. Jooni, sa ƴettiri ɗon ngon senngo ɗon tun, enna jooni ɓay piiji ɗin fof koye koddori Allah. Jooni hay ko mi watta ko boni kon, koye koddori Allah. Jooni ko honɗum Allah, si Allah hoddiranii lan yo mi waɗu ko boni kon, mi mara feere. Mi waawataa yeddugol Allah e koddori e makko on. Jooni noon ko honno o nanngitiranta-mi ɗum? O hoddirino mi yaru beere. Mi yari. O wi'a mi ko honno yaranɗaa? Himo anndino noon mi yaray. O winndino mi yaray. Hoddirino zina, wujjugol, waɗugol ɗum ɗo, waɗugol ɗum ɗa. Woɓɓe goo ƴetti tigi on. Piiji ɗin fof koddori Allah. Neɗɗo on hay huunde ko waawi alaa. E muujibi ɗum ɗon, si en ƴettii ngol konngol ɗon, en wi'ay si neɗɗo waɗi ko boni, Allah lettii mo, haray Allah tooñay mo woni. Waɗi ko Allah waɗini mo. Allah waɗani mo haa gayna, no wayi jooni, inna paykum maakum, ƴettu o doloke ɗo naɓa ɗa. O hule, o ƴetti doloke mo naɓa ɗon, tun foccaama. Hon naɓanɗaa mo ɗon? Kono, Konu foccaama. Hay a tooñi. Tayyib. Awa si ko ɗon kadi ƴettuɗen, haray Allah subhanahu wa ta'ala fota yoɓugol hay gooto. Si ko kanko, haray ko kanko waɗini mo julde nden, kanko waɗini mo korka kan, kanko waɗini mo hajju ngun, kanko waɗini mo janngol Alqur'aana ngol. Idan neɗɗo on waɗa hay huunde. Ɓay na neɗɗo on waɗi julde nden, na kañum waɗi korka kan, na kañum waɗi jannde nden. Ko fii honno o yoɓante? Ɗon kadi ko iskal goɗɗo goo. Ɓen ƴettuɓe ɗum, woɓɓe yaari, de fedde goo yaari non, wonde neɗɗo on ko o doolaaɗo. Ɓe inni, ɓe wi'a jabriya. Jabri, neɗɗo on ko majbur, bi ma'ana neɗɗo on no wa'i wa fure e yeeso lootooɓe ɗum. Fure wi'ata ɗan ɗo no wuli ma ɗan no ɓuuɓi. Yiltire lan ni, ma warre lan ni, kono lootooɓe faala o gerdata. Ma ɓe inna leeɓol accitaangol hakkunde leydi e kammu. Ngol anndaa kangol kan o yaarata ka henndu naɓiri o. Ani filanike on ɗum goɗɗo e taalibaaɓe mum waddi ɗum, himo janngina ɗum, mo inna, non, vraiment, si Allah letti goɗɗo, haray Allah tooñi mo, puisque ko Allah waɗini mo, Allah hoddiri. Pay kun taalibahun goo, tawi kañum faamaali ɗum ɗo. O ñeeñi ɗum haa o ɓatti karamoko en, o wii karamoko en wonson banto. Paw! Wiya vubbi an ko ini e ko Allah hoddiri. Alaa ko mi waawi. Allah hoddiri yo mi banto on. A feeti, ko Allah hoddiri ɗum. Ko Allah hoddiri de. Ho! Ko an immi to ari. He. Karamoko en o ndarte o masala moƴƴi. Woɓɓe goo yaari contraire ɗum ɗon. Ɓe inni golle neɗɗo ɗen ko kanko watta kala ko o faala. Allah ukkitataako toon fes. Si Allah no muuyi yo joldu, kanko o faalaama ƴawrude ko faala ko ɗum luttanta mo, ko kanko watta. Ko ɗum waɗi si neɗɗo on himo yoɓee moƴƴereeji ko waɗi kon, himo lannditore bonni ko waɗi kon. Ɓee ɗoo, ɓay ɓe koddori alaa ka golle men enen. Ton koddori alaa ton few. Ɓe yeddi koddori e ɓe wi'a fiyo mettuɓe, ɓe wowla contraire ko ɓe woni kon, ɓe inna alqadariya. Jaɓuɓe hoddiro ɓen, hiɓe wino hoddiro alaa. Ɓe wi a ni jaɓuɓe hoddiro ɓen, ɓe koddoruye ɓen. Bi maana ɓe yeddi koddoruye ɓe, na ɓe koddoruye ɓen. Ɗum ɗon yaltutuno ɓen, nden fedde yalto qadariya, ɓe yaltuno fewndo sahaabaaɓe ɓen. Abdullah ibn Umar fewndo makko, o yeeta no woodi wiiɓe, a, tigi on ko wonɗen e waɗde golleeji men ɗi, kon tentini bonɗi ko wonɗen e waɗde, kono nayi koddori Allah fes. Ɓay Abdullah ibn Umar yeetaama ɗum, o inni, walladhi yahlifu alayhi Abdullah ibn Umar, anna ahadahum, aw anna ahada haula'i law anfaqa mithla Uhudin dhahaban, ma tuqubbila minhu, aw ma taqabbala Allahu minhu, hatta yu'mina bi anna kulla shay'in bi qadar. Wa qad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, kullu shay'in bi qadarin hatta al-ajz wal kays. O wi'i, ɓay o nani wonde ha woɓɓe dey no addi idée, no yaltini fedde goo, no yaltiti wonde kamɓe koddoriye alaa e nder golleeji men ɗi, mo bee ko anni kon watta, faala kon watta. O inni, miɗo, o wi'i, so on yahi yeeteeɓe, Abdullah ibn Umar no woondi wonde goɗɗo e maɓɓe si waɗi dépense, okki, hara heɓi beru fello Uhudu ngon fow kaŋŋe. Fello Uhud no ngo woni ɗon, hara o heɓa kaŋŋe beru ɗum ɗon, ɗi milliardji toon kaŋŋe. O ƴetti fof, o waɗi fi sabilillahi, Allah jaɓantaa mo. Haa tuma o jaɓi, o gomɗini wonde koddoriye no woodi. Wonde Allah no hoddiri piiji ɗin fof. Fii on ɗum, si tawi on tigi wi'i jooni wonde Allah, koddori Allah alaa e golle men ɗen enen, bi maana Allah subhanahu wa ta'ala o laamaaki aduna on fof. Laam makko ngon ko sengo. Sengo kanko ko o hoddirta kon fii tagugol. Kono enen ko watten ko golleji men ɗin ɗum ɗon o ala, o laamaaki ton, pouvoir makko on hewta ton. Hada kufru, bidun shak, ɗum ko keferagal non. Joni non, no woodi ko tawata an neɗɗo on ala ko wawɗa. Ka al khalq wal ijad, al khalq wal ijad. No Allah tagirta on tigi non. O waɗama ko gorko ma ko debbo, ko janɗuɗo ma ko fanɗuɗo, ko ɓaleejo ma ko daneejo, ko gorko ma ko debbo, ko ɗo o jeeya ma na ɗo o jeeya, ko fewdu zaman hombo o yaltitata, ko hombo wonta mawɓe makko. Ɗum ɗo ala jungo toon few, ala nataki kadi. Wiyete al awsafu tardiya. Ɗon woni al mashia al kawniya, takwin, waɗugol ngol. No toon al mashia shar'iyya, ko Allah wiyata on, "Waɗe ɗum ɗo, acce ɗum ɗo. Mo waɗi ɗum ɗo, mi yoɓay mo ɗum ɗo. Mo acci ɗum ɗo, mi yoɓay mo ɗum ɗo. Kono mo jarbi waɗi ɗum ɗo, ko mi haɗi mo kon, mi lettiray mo ɗum ɗo. Mo salike waɗugol ko, ko mi yamino ɗum, mi lettiray mo ɗum ɗo." Ɗo o weɓitan en, o yamiri. O accidi en e suɓagol. O okki en pouvoir, haqqille, doole, andugol ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo sennidira. Suɓana hoore mum. Ko suɓiɗa o, o newnani ɗum. Ko ɗo won laawol ɗon woni hakkundewol ngol. Mi waɗino e misal, no wawi oto on e chauffeur jo on. No woodi ko chauffeur jo on faalete waɗugol oto on, oto on jaɓata few. Puisque moƴƴinɗo oto on wino oto on tawa ɗum ɗum gasata. So wi o wirinay ngal dow ga, ngal jaɓantamo ɗum. So wi o doginira ngal pineje tati, ko pineje nayi moƴƴinɗo on moƴƴinirno ngal, ngal jaɓata. So o wi ko gasoil ngal sunnata, o wi kanko waɗa e ndiyam, gasata. Tayib. Kono lowgol gasoil on ferme, waɗa contact on huɓɓina, waɗa levier on ñoƴƴa, naɓa, tournira ɗo, tournira ɗon, ɗon ko kanko. Non na ingénieur jo moƴƴinɗo on waɗantamo ɗum. O waɗanimo noon possibilité yo gasu. Kono ko kanko watta, so waɗani ngal darto ɗon. Ko neeɓi o memminani ngal, ngal memminatako. Ko ni woni hakkunde koddoriye Allah on e enen koddoriyeji men ɗi. Koddoriye men no tumbi e nder koddoriye Allah on. En wata yaltugol ɗon. Kono no ton ko enen kadi ko enen watta. Imo accidi en hoore meɗen. Sen faala waɗe. Sen waɗi o yoɓay. Sen acci ko enen perdi. Ko ɗum woni khulasa on, telen ka babu al qada wal qadar, ko dambugal dangereux wal mettungal fii. Yimɓe buy faalaɓe sortade e responsabilité ji boneji mum, ko ɓe nana piiji ɗi fof Allah hoddiri, Allah muuyi. Joni, ka boneji ɗi ɓe faalaka yo boneji ɗi yo ɓe felire boneji maɓɓe ɗin, waɗa zina, faalaka felore, ko Allah muuyi. Tayib. Joni noon si ko intérêt ji maɓɓe ɗin, si a mankiɓe intérêt ji ɗin, ɗon a wi ko Allah muuyi ɓe, non, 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 non. Ko an woni faalanoka, an woni anniyaki. Non, non. Min jaɓantama ɗum. Ɗon on koddori e yahata ɗon few. Hein? Himo jogande ma ñamande. Ñamande neeɓi, o heɓa mbuuɗi, o salo ma yoɓude. Ƴanta, ƴanta, ina, non, ko Allah woni mo yalta, o mi yoɓe. Ya akhi, a heɓani, mi heɓi kono Allah mo yaali. A fenay. A wi, a jaɓata few. Idan koddoriye e on, ko sengo ɓe ƴettiri, ngo sengo ɓe jaɓali. Si tawi ko noon awa yonti jooɗo ka suudu mum ina, par ce que Allah no hoddiri yo mi wonu milliardaire, mi wona e milliardaire. Mi ala yaade ɗo Madina, mi ala yangare o embouteillage, mi ala e tampude. Ko Allah windu noon ko mi heɓay. An ɗum noon yimɓe jaɓata ɗon, ɗon koddori ala ɗon. On tigi kata kata no to, o koddori on tawoyamo toon. O wi, "Wa ma amruna," yamirore amen nde wonani, "illa wahidatun," si wona yamirore wotere. "Ka lamhin bil basar." No en maƴande yitere. Maƴango yitere. Lamh. Lam'un e lamhun. Fof waɗa ko gotum. Lamaha, ko fili yiya. Inna lamaha al barq. Ndiyan ɗam maƴƴi falaw a yii. Huwa Allah ma'an gootum. O wi, yamiroore amen nden, fiyaake amen on, ko nde wootere pet. Innama amruna idha aradna an naqula lahu kun fayakun. Kanko, bi maana, ko faanda ɗo on kalamhil bil basar, wono maƴande yitere, ɗo ko fii no ɓattirana en maana on. Ɓay enen en anndi, alaa ko yaawi ɓuri maƴaango yitere. Ee, ko ɓer maƴaango yitere hari o hewti. Ɓer maƴaango yitere hari huunde kari waɗi. Sinaa ɗum yamiroore Allah nden, no yaawi ɓuri ɗum. No yaawi ɓuri ɗum. Kono sa faala yewtude goɗɗo, ko be ɓannanaa mo seeɗa e nder ko faamata kon, hay si tawi wonaa noon kañum tigi tigi. So Allah subhanahu wa ta'ala, so kanko, wona, yani, so faalama waɗde goɗɗum, enen naa no waɗirteno. Enen jooni, sa faalama mahude ɗo suudu, ko be taw ɗaɓɓoya siman, ɗaɓɓa njaare, ɗaɓɓa koccu, ɗaɓɓa janɗe, ɗaɓɓa planche ji, ɗaɓɓa ɗum ɗo, ɗaɓɓa ɗo moɓinira, ƴetta kun ɗa, adda baka ɗum ɗa, seera ɗa, tappa ɗa, haɓɓa ɗa, ɗumano ɗa, ha janɗira goku goku ha gayna. Ɗum na lamhun bil basar ka. Allah subhanahu wa ta'ala kanko so wi yo suudu ndu won, no o faalira noon, tawa ndu woni kadi. Fip, tawa ndu darike. Ko ɗum kanko hay huunde alaa ko ronki. O wi, "Wala kadi ahlakna, wallahi men halkino, ashya'akum, waaɓe wano wawɗo." Men halkino woɓɓe, onon e maɓɓe ko gootum. Ka doole, ka laamu, ka teddungal, ka accaneere, piiji ɗin fof. No firta ashya'akum, men halkino wallayɓe on ɓen. Ashya jam'u shi. Yani, ashya'u rajuli, ay a'wanuhu wa ansaruhu. Hadha min shi'atihi. Ko e wallooɓe makko ɓen. Ashia. Ɓe nayi. Lawnun ko wiyetenoo ko shi'atu Aliyin. Shi'atu Aliyin. Ani wallo tambirtooɓe Ali ɓen, wallooɓe Ali ɓen. Jooni noon wonti shi'a. Ko shi'a honɗum, ko honɗum ɓe wallata? Naa do Ali. Tanƴini ko shi'atu Yazdajard. Lanɗo wonnooɗo Iran law on, oya haɓanooɗo feno Sayyidina Umar haa Allah waɗi julɓe ɓen fooli mo, Yazdajard. Shi'a ɓen fewndo ɗo, ko on ɗon ɓe woni ansaaru muɗum. Kono buy, honno wiyete, Gutha ko woni ga, ɓe annda. No e jeyaa e maandeeji ko anndirte ɓe wona Ali ɓe woni e wallude. Ali ko Arabuujo. Ahlul Bayt ɓe fof ko ɓe Arabuuɓe. Kono ɓe Shi'aɓe ɗo alaa gaño maɓɓe hewti Arabuujo. Arabuujo ka wontiri wo, ka wontiri haray, sin tawi wona o Shi'aajo, haray ko gaño maɓɓe. Ko ɓe gaño makko. Ko homɓe woni batal, woni kelɗuɓe ɓe? Ko Iran. Ko sama kala. Idan, ashya'akum, ko imma wallayɓe on ɓen, jinganayɓe on ɓen, men halkiino ɓen. Ma men halkii woɓɓe goo waaɓe no wa'uɗon ni. Fa hal min muddakirin, no woodi waajitotooɗo? Enen ɗo en waajitoto, inchallah. O wi, "Wa kullu shay'in, kala huunde, fa'aluhu, nde ɓe wanno, ɓe ɓe men halki, ko ɓe wanno kon fi zuburi, no winda e ɗereeji." Kala ko ɓe wanno kon fop, yedditugol no winda ka lawhil mahfuz. Malaa'ikaaɓe wonduɓe e yimɓe ɓen kadi no windude, mo bee ko waɗi kon no windeede. Wa kullu saghirin, kala ko fanɗi, wa kabirin, e ko njanɗi, ko ɓe wanno kon fop, konngol e kuugal, mustatarun, no winda, no waɗa satr. Kala neɗɗo ko o wowli. Si woni tun yalti ka hunduko ɗo o wowli, windete. Imma winde faveur makko, moƴƴere wonande mo. Ma ɗum winde e hoore makko, winde bone. Si o wowli noon konngol bonngol tun, o jokkintini ɗon tuubu, wi, "Astaghfirullah," ɗon Allah muññoto, ina acce ɗon hay so windaali ɗum ɗon. Ko woni ko miijo ngon, Ɗum ɗon winndataake. Wi innal muttaqina, tabiti wonde hulooɓe Allah ɓen, fi jannatin, hiɓe e nder aljannaaji, wa naharin, e caangol. Nahar, o addi ɗo, o addi aljannaaji ɗin, waɗi jam'u, caangol o waɗi mufrad. Kono, ko mufrad bi ma'na al jam'u. No annda caaɗi ɗin ka aljanna ton, caangol beere no ton. Kono nde bonnata hakkil. Nde sulinta, nde niggi nagga alaa. Caangol njuuri no ton. Caangol ndiyam laaɓuɗam no ton. Caangol ɓiraaɗam, maa wi'en kosam. Ɓurani on wo ƴette, laban. Ɗiɗo caaɗi no ton. Ko suratu Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala jantanike en ɗum. No ton ɗi caaɗi yani no ila. Tum. No jeyaa e caaɗi aljanna wonɗi ka aduna ga, Naharul Nil, Naharul Furat. Ɗiɗo nanamaaki ko e caaɗi aljanna jeyaa. Ko honno ɗi wontirta caaɗi aljanna ɗi ka aduna ga, ɗum ko Allah anndi. Waawi o transfert ɗi, o watta ɗi caaɗi ka aljanna. Kanko alaa ko ronki. Ɓee ɗo hulooɓe Allah, ka hiɓe e nder aljannaaji, caaɗi no nder ton. Fii maq'adi sidqin, hiɓe e jooɗorde goonga, jooɗorde goonga. Majalis, ka ɓe jooɗotoo ɗon, wonaa jooɗagol e puyndan, sama kala haala wii meere e penaale. Min nani ɓe wii huunde kaari, hi, a nani ko mi nani? Yo, min miɗo jogani ɗo habar. Hi, mi ndaari ɗo ginematin.com. Ɓe wii ɗo huunde kaari, huunde kaari, haram. Wure kulle jemma. Maqa'idu kadhibin wa zurin wa buhtanin wa ghibatin wa namimatin wa shayi'atin. Na sifa ɗen ɗon majalisuji ɓe jooɗi kam, ko maq'adu sidqin. Jooɗorɗe, placeji, tawa ko goonga woni ɗon. Ko waɗi ko inda malikin, ko ka laamiiɗo on, muqtadirin, jon doole hattanɗo on, ɓe ko Allah werni ɓe. Ko placeji ka Allah werni, foteeje ɗe Allah moƴƴinani ɓe, werni ɓe. Ton sama kala alaa, puyndan alaa, haala meerewi alaa, wi'aama wiitaama alaa, men nanii ɗum ɗo, men nantii ɗum ɗo alaa. Ko goonga tun. Konnguɗi welɗi, konnguɗi laaɓuɗi, ɗi addantaa goɗɗo bakkaatu, bakkaatu alaa ton few. Fow ko free, neɗɗo on ko faalaa o waɗay. Allah naado en o aljanna, mi torike Allah. Allah naado en o aljanna. Allah faami en diina faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana golle ɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Jazakumullah khair. Woɓɓe lanndi ɗo, boobo jibine e asewe, o femboye e ala yontere nde ñande. Ko honɗum woni ñaawore ɗum? Si on tigi jibinaama e asewe ñalorma, wadde ka fajiri feeri, hara ko ɗon o jibinaa. Imam Malik, Malikiyankooɓe ɓen kamɓe ɓe yaari, si wonaa Ashhab gooto, taalibaajo Imam Malik, on ɗon woni kañum tawtaaɓe. Ɓe wii ngal ñallal ɗo ngal kontataake. Ko goonga fof no fottani ko balɗe jeɗɗi. Ɓorde ka boobo jibinaa ɗon, si timmi balɗe jeɗɗi, ko ɗon o duwa hirsanede dammol, si tawi dammol heɓike, fembe sukunu makko ndun, o jonne innde. Tayyib. Kon to ɓe yeddondiri, ko si tawi ko ñalorma o jibiniraa, est-ce que ngal ñallal ɗon ngal kontete? Jemma maggal on feƴƴiino. Jooni, wi'en ko leere 24 woni kontete jemma e ñalorma on. Jooni, wa leere 13, 14 fof feƴƴi. Jooni, ko lutti ko leere 10, maa leere 8, maa leere 7. Imam Malik kanko faami wonde ɗum ɗon kontataake, ɗum ɗon en haykay ɗum ɗon. Jooni ƴettoyen janngo. Jooni on asewe ɗon, o jibinaama e asewe way 8 heures ma 9 heures. Ɗayre jooni 14 heures de temps feƴƴiino. Ko lutti kon ko seeɗa. Imam Malik wi ɗum ɗo ko e buge. Yulga yawmu wiladatihi. Malikiyankooɓe ɓen noon buy e maɓɓe ko ɗo ɓe ronki faamude. Tentini fewndiiɓe ɓen ɗo. Malikiyankooɓe atti ɓen fof e faamɓe ɓen fof hiɓe anndi si ko jemma o jibiniraa, on asewe ɗen jooni hara ko jemma. Ado fajiri ni feerude. Innen ko e 5 heures du matin o jibinaa. Ɓe fof kamɓe ɓe kontay on asewe ɗon. Haray asewe wonay go'o, haray ko juma wonata jeeɗiɗi. Kono enen ɗo, yimɓe wonɓe fen ɗo ɓen, hay si ko jemma o jibiniraa, ngal ñallal arwa ɗo ɓe kontataa ngal. Non hata, ɓe wiya noon menen ko ɓe Malikiyankooɓe, noon ɓe faamaali. Ma Malik nano o wiya. Kono jooni ko woni ko selli kon, ko ngal ñallal ɗon ngal kontete beru wo ko Allah arsiki mo, kanko boobo on heɓugol e nder ngal ñallal ɗon, ngal ñallal ɗon ngal kontete. Wi'ata, o jibintaake e asewe, inne ko ala woni go'o. Si ko winndugol kaydi jibinande, est-ce que ko ala ɓe wi'ata ko go'o? Ko e ala woni o jibina. Tawi, si tawi woni o maayi e tenen, la qaddar Allah. Si a lanndade ko honde o jibina, a wi'ay ko e ala, ka ko e asewe. Ko heta ko e asewe. Fi kala ko nder ñallal ngal o jibina. Maana ñallal ngal ko ngal ɗon kontete no jumhur en ko non yaari. E ka l'islam, ko ɓuri sellude kan konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde senndugol ñalaaɗe ɗen, anndo nde ngal ñallal ɗo gasi, ngala naati, ko naange mutugol, ka futuro. Wonde ka futuro heewi, haray ko janngo konta hannde, janngo on fuɗɗike. Na e 0 heure de, ka futuro heewi o, haray janngo fuɗɗike. Haray ko ɗum ɗon woni ko so jooni noon, si yimɓe faamiri noon, ɓe ƴetti mazhab Imam Malik on, wonde si boobo jibinaama ñalawma ngal ñalla ɗon kontataake, ngal haykete. O won ko konngol ngol alaa poids ƴetta, kono ɓay ko e binndi tippa, ko seeɗa seeɗa ɓe faaminirte. Wata wa si tawi on tigi cippa e binndi few, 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 few. Ani majjirɗo e deftere, sinda on ɗon edi jokkuɗo tun faale. Tawa alaa hay nokku ka winnda. Ko ɗum waɗi, si wi'aama jooni on tigi inni min, boobo jibinaama e asewe ñalorma. O inni kanko ko e ala on, o innita ñani on ɗon asewe o kontata, ma jooni ko yontere nden ñande. Yontere nden ñande, ɗon woni jeɗɗi on, ka madhabu ko ɗon woni jeɗɗi on. Na ala, ala haray ko jeetati, ɗon kan no fottana. So o waɗoyi ñande jeɗɗi on ɗon, hatta a wawi yaade inde boobo on, nande mare ko harmi o waɗi, ko woni o acci ko ɓuri haanude kon. Amma accugol ɗum waɗoya e ala on, anndi ɗum jooni ko ñande jeenayi jooni, puisque so wi ñande jeetati, asewe on woni go'o. E asewe yontere nde ñande woni jeɗɗi, ka woni jeetati, jeetati, ala jeenayi. Non ara ko ñande jeenayi o waɗi innde nde, o lunndike Nelaaɗo. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Yo aqwan yawma sabi'ihi." Yo jonne innde ñande jeɗɗi makko on. Jooni noon enen, buy jooni ƴetti waɗugol e dimanche je ɗen dennabo on. Wo yaari ko peera taƴetee, ma haajuuji goɗɗi goo. Kono innde boobo taƴantaake, yani ɗum ɗon no anndaa, lan maaki ko ñande jeɗɗi on. Kono jooni, yimɓe buy ɓe waɗay, honno ɓe watta? Si ɓe tawi jooni, masalan, dimanche on ko hawrata, masalan, ko ñande 5. Ɗon no metti fii, ɓe nayi yonaali taw. Kono ɓe watta ɓe ne jooni waɗen jonte ɗiɗi. Fii on dimanche ɗon yo aroy, tawa ko le 12 ma le 13. Ɓe bugoroya ɗon, ɓe addoya ɗon, ɓe ñeeñina ɗon haa dow, fii dow yo wonu ko e dimanche on. Ɓe wakke ɗon uytu ɓeydu, uytu ɓeydu haa ɓe waɗoya dennabo on e dimanche. Yimɓe yo accu ɗum. Sharia on ka wallini ɗon. Waɗu ɗon. Ma ɓe inna o hannde ko laɓɓingol saare nden dirnanɗaa, hannde ko ɗum ɗo ɓe adda ngantoy, ko ɗo yimɓe hettoto, ɗo ko ettiɗaa o, ko ettiɗaa, yimɓe fof ko aduna lan fof arata Daynabo ɓiɗɗo ma. Ɓe Allah hoddiri wo etagol hara ɓiɗɗo ma on fuɗɗoode makko ko waɗata fii dewal telen makko, eto ɗum ɗo hara no hawrondiri e sunna on. Wallahu musta'an, torki Allah hawren en sababa. Eyo, acca hami juulata. Juula. Awa, lilten ko liilaa ko.